ɗaɓɓitit goo horre joyi goabre ha Maroc hitanugunaji ɗiɗi e nogas e joyi be kan jagaji ɗi jalatake leydi Cameroun ɗo tawe ɓe ardiɗo kesso fijoɓe hitɓe ittama e noon bo fijoɓe hesɓe laatiɓe derken ɓe anda jahargal fijo majum kadi yelo Camerounaɓe ɓe keɓa horrede joyi goabre amma kadi ɗume ɓe poti wadgo ha kan jawabu ha Camerounaɓe bana noon ɗon nana inde maɓɓe Lion en nden table ɗo banni man donc min kam miɗon rena kuuje jurɓe ha tawa ɗo ɓe itti entraîneur joni no hatton nden bo ɓe itti joueur en ɗo haala man kana nawɗum seɗɗa ha tawango ka donc tawi heɓi ɓe réussi ɓe sali yehi dayɗum ma ɗo kam sa Allah tan sina non kam wala ha ɓe tamata yahugo dayɗum ka joueur amin ne je min ɗon no andi min ɗon no mari confiance ɓe maɓɓe ɓe itti Vincent Aboubacar en e on André Onana gardien amin ko ɓe itti jotta kam mi anda to ɓe fiji hakkanɗo ka anda dernier kam min ɗo conta ɗo dernier tan jotta ɗo kam kan Maroc hikka ɗo kam Cameroun yo Lion en ɗo table kaka wala ko ɓe foti ɓe waɗa ha ton wala ko ɓe foti ko premier tour ɓe fotai ɓe sala ngam kan yetti entraîneur ma kesum joueur ji ma kesum je meeɗay fijugo kan nden ɓe yaha ɓe testa ɓe nder kan fayinde premier tour ma wala ko ɓe yata waɗugo ngam go entraîneur kesum joueur ji ancien joueur ji ɗo ɓe itti Aboubacar Vincent wala Onana wala Zambo Anguissa wala mo Gando Ganjoui wala ha ɓe ya ɓe fija ɓe en ɓikkon je meeɗay fijugo kan to ɓe yiɗi no waɗugo banni ɗo ɓe waɗan no daga law donc ta ɗuɗima ɗo ha demi final man ɓe darata mais taɓe sali kam andu wigo ɗum bawɗe Allah on tan pays kam no banni min ɗo mari confiance min ɗo mari amana ka amma jotta ɗo kam c'est vrai que équipe nouveau on jotta nden hawti be nouveau entraîneur mais quand même ɗum ɓikkon on ɓe ɗon mata jamu siwa min ɗo rena kuje jur ha maɓɓe donc min ɗo rena min yiɗi min ɗo rena Lion remporta amin ma e to heɓay remporti bo min ɗo rena ɓe yara amin ko ha demi final nder yeɓde joyi goabre jagaji ɗi jaratake leydi Cameroun Côte d'Ivoire e noon Gabon e Mozambique kamɓe on tawete ngam salugo yeɓre arandere nde ɗo